Deftere annabi Ejikel. En ji'ino nder ɗowdi jaɓɓindi. Ejikel o ardiɗo diina. Emo nder hossaɓe yaaki kuugal massungaku nder Babila. O yi'i goɗɗum kayɗiniɗum, teddungal gongal nder haykaliru Allah. Allah e jooɗi nder ma'iru. Allah banganimo nder leydi Babila. Ejikel heɓti gam ɗume? Gam jagganaki gunkiji ɗi ɓiɓɓe Isra'ila e hallende maɓɓe e nyo'uki gonga. Kanjum waɗi Allah wanyiɓe. O ɓurti daga nder haykaliru maako. Fuu e non e woodi kammunde gam ɗo yeeso. Deftere Ejikel nde'e ende sendira geɓe ɗiɗi. Arande gam kiita dow ɓiɓɓe Isra'ila. Ɗon ma e dow goɗɗi leƴƴi piliɗi leydi Isra'ila. Ko ɓuri mangu wangi nder suraji 33. Goɗɗo andinimo Babilanko'en kowi leydi Urusalima. Ɓe do'i hoggo pilingo Urusalima. Haykaliru maɓɓe fusama. Ɗum naawi Ejikel ko o bagginnoɓe fuu ɗum tabbiti. Raɗɗum ɓe koccama yaaki massungaku. Ɓe sankitama daga leydi maɓɓe. Isra'ilanko'en puɗɗi nyumo ko Allah e wondi e maɓɓe. Amma siftor timmode surawol 11. Allah waɗaniɓe alkawal gam kammunde ɗo yeeso. Allah siwtinayɓe. O holliɓe ɗum no ɗum wa'arata nder deftere Ejikel. O holliɓe wahayu e kammunde. O meti dow leƴƴi piliɗi Urusalima eno Allah sankitirta leƴƴi ɗin. Kammunde ɓiɓɓe Isra'ila warti dow alkawal ngal Allah waɗaniɓe e laawol Dawda e kisnowo garayɗo laamiɗo. O ardoto ɓiɓɓe Isra'ila faa abada. O wonday e maɓɓe. Lenyol Isra'ila kesol ngol joɗoto les laamiɗo kisnowo. O laamortoɓe e laamu kesum. Allah huway dow ɓerɗe maɓɓe, ittanaɓe saɗɗumji maɓɓe e saatal hoore e ɓerɗe maɓɓe saatuɗe. Non no annabi Musa waɗuno annabaku. Allah lildayɓe ruhu kesum, hokkaɓe ɓerɗe kese goduɓe yidde e ɗawtare to Allah. Nyumo ngo so'ake ngo laati nder wahayu. Ejikel o yi'i gondi taddi mawndi ton nder ladde, wato ƴi'e yimɓe maynoɓe, ƴi'e ɗe laral ɓolti daga dow maaje. Sai Allah wi'imo ɗum ko o yi'ata ɗum nandi e ruhu gonɗum dow Isra'ila. Saatal hoore maɓɓe e wanyuki ko Allah yiɗi ɗum foɗaniɓe ɓe njahara leydi maccungaku e mayde. Ɗuɗɓe maɓɓe kalki ɗum ma ɗum tindinore, wato sumpo maɓɓe ngo ɓe ngaadi alkawal maɓɓe e Allah. Allah wi'i Ejikel ruhu muɗum jippoyto dow maɓɓe. Gam non hendu iboya daga buttulli duniyaru fu ndu fiya dow ƴi'e ɗe ummoto ɗe ndaro. O wartiranayɗe pofɗe ɗe ummoto e yonki. Laral kesal fuɗay dow maaje ɗon e ɗon. Sai Ejikel yi'i e ɗum waɗa yimɓe ɗuɗɓe ummo e ndaro daga nder genale. Wahayu ɗum siftoranay en no Allah tagirno neɗɗo nder fuɗɗode surawol 2. Ɗon to Allah tagi neɗɗo o wurtinimo daga nder leydi o fuufanimo foofango maako. Isra'ilanko'en yimɓe wanyuɓe ko Allah yiɗi. Wanyugo ko Allah yiɗi foɗaniɓe mayde. Kammunde horanindeɓe kayre woni nde ɓe keɓata daga to Allah. To waɗi goɗɗe kuuɗe kese nder maɓɓe, o wayliti ɓerɗe maɓɓe gam ɓe koloromo e gonga. Ɓe mbaɗa sumpo bongo hakkunde maɓɓe e enɗam e tokkuki ko Allah yiɗi. Gaɗa majum Allah ummanto hakke o yamɗitinay ɓerɗe maɓɓe. Fuu e non e woodi ƴamol korotongol bono en jiyay hakkeji ɗuɗɗi e njooɗi faa hande hakkunde leƴƴi e leƴƴi. Ɗume Allah waɗata ga wigere to o joɗoto wato haykaliru maako. Ɗum woni timmode ko jiyeten nder deftere nde'e nder surawol 33 yaaki 34. Allah waɗaniɓe alkawal o do'ay hakke gonɗum nder leƴƴi ko ngole lenyol tokkay laamu maako. Allah noddirte ɗum Gog gonɗum nder leydi Magog. Inde nde heɓama daga nder goɗɗi leƴƴi ko neeɓi nder wonde laamorde. En jiiɗum nder deftere fuɗɗode surawol 10. Lenyol ngol ɗon ngol noddirama sembingol daga ko neeɓi. Ejikel heɓi ɗum daga nder deftere seninde. Ɗum waɗama nder ɗowdi wato ngongu laamu ganyugu ko Allah yiɗi. Gam non en keɓi inde Gog nde'e nde holli ɗum leƴƴi kanji 2 ummoyɗi daga nder buttulli kanji 4. En jayri ko jiyeten ɗum woni e ɗum holla gongol lenyol. Ko wallata en keɓten ko Ejikel wi'ata ɗo dow Gog ko hutiri to deftere seninde e ɗum holla en laamiɗo Taya e laamiɗo Masar wato Fir'auna. Ko Ejikel wi'ata Gog wato laamiɓe ɓurɓe hallugo wanyayɓe ko Allah wi'i. Gog Allah wanga yimɓe mbaɗani hoore maɓɓe ɓe ganyi ko Allah yiɗi. E dow habaru ɗum e surawol ngol Gog e wanya ko Allah yiɗi e mo hutira ɓerɗe yimɓe non no Fir'auna waɗi e nder deftere burtaki. Gog wari gam halka yimɓe. Allah hiitake ɗum kiita Allah dow Gog ɗum wardi e monnere mawnde. Ɗum wela yi'iki to ni a jangi ɗum a nyumtay dow Gog arandejo e konoɓe maako e ardiɓe konu maako. Allah dimbi leydi o maɓɓiti leydi ndi moɗiɓe e hiite faa
capaande ɗiɗi e ɗum waɗa. Gaɗa majum Allah ummanake Gog e konoɓe maako, o honiɓe, o fukkitaniɓe lebbi e lebbi. Bindi jimi ɗi Ezekiel waɗi ɗo e ɗi tindina ko Allah niyyi waɗuki e timmode, ngam o do'a hallende gonde nder yimɓe bonnayde duniyaaru. O ɓurtinay lenyol kesol diga nder maɓɓe. Gaɗa ɗum timmini hallende wonde nder leƴƴi duniyaaru e timmode deftere nde, en ji'ay no Allah tindinirta nyalde o so'oyto nder yimɓe maako e nder haykaliru maako. Ɗum laatoto goɗɗum belɗum. E arande Ezekiel hocci wahayu juɗɗum e ɗum meta dow haykaliru e dow gariri kehri ndi Allah waddata. Daga dow o jippinoytandi haykaliru ndun bo e saka mayri e teddungal maako e teddungal haykaliru ndun ɓuri ɗum haykaliru ndu Suleymanu nyiɓi. E woodi wulirde heyre e ardiɗo diina keso e mawninkimo kesum. En jiyay teddungal joɗorgal Allah non no o yi'runo ɗum e fuɗɗode deftere nde e haykaliru heyru ndu fuu. Ma'ana haykaliru ndu e wahayu ɗum dow majum Ezekiel waɗi annabaku ngu. Woɓɓe tokkuɓe Yesu e Yahudanko'en e ardiɓe kooliɓe Yesu e ɓe mbi'a wahayu ɗum nyandere goɗɗum heɓay. E nder suurawol ngol en jiyay no ɗum wa'arata haykaliru heyru nyiɓetendu ndu kisnowo wartoyta o waddoyay laamu Allah. Yahudanko'en ɗuɗɓe e tokkuɓe Yesu e ɓe nyuma wato wahayu ɗum Ezekiel waɗi ɗum tindinore wartoyki Allah nder yimɓe maako nde o waddata laamiɗo kisnowo o joɗatako nder haykaliru ndu ndenno no koccirɗa ɗum fuu. E haani ji'a ko Ezekiel wi'ata dow gariri Urusalima nder suurawol 4:2 e ngol 4:3. Ezekiel e wi'a ɗum nyiɓtoto haykaliru ndu e mo fonda jaaɓille e piyanɗe ɗe ɗum fondirta ngam nyiɓitaki haykaliru ndu e mo tindinira ɗum bano ndiyam gaddoyɗam sembiɗɗam. haykaliru gondu nder gariri ndi e ndu nder ladde yo'runde e ton to goɗɗo fotayi jooɗo ngam ɗomka ndiyam wala ton to maayo yo'rungo haaɗi. ɗon ma en jiyay leɗɗe puɗɗi fuɗuki e ɗe mbilita maayo yo'rungo ngo'o ngo ɓulitay ndiyam yonki. Mardiji e aawdi fuu ɗi pintay tindinore nde'e e nde nanditi e ngesa Edenen. Nder deftere fuɗɗode suurawol 2:2 en ji'i no wahayu Ezekiel jogori siri ɗum Allah woodi ngam o rimɗina ɓiɓɓe Adama e taddi duniyaaru fuu ɗum wilitay. Deftere nde'e nde timminiri e gariri nyiɓandi nder ngesa Edenen ndi jaymirawo wahayu Ezekiel timmi e kammunde garaynde ɗo yeeso ɗum rimɗinay ɓi neɗɗo. Duniyaaru fuu no hisay ruhu Allah jippoyto nder maɓɓe. Duniyaaru fuu no yi'a yidde Allah e aadilaaku maako. Ɗum woni ko deftere nden saawi.